annonceurs, chefs d'entreprise et autres. Bref, population d'ici et d'ailleurs, cet espace vous est réservé pour la promotion de vos produits et activités. Non seulement en français, mais aussi en fond, Ditamari, Fulfulde, Batoum, Dindi. À vous le choix. Pour en savoir plus, veuillez nous contacter au numéro suivant 97 64 79 91 ou 97 17 51 35. Sakiraɓe, worɓe et rewɓe, emin jetta on e domade e darugo danorgan télévision le Benoît Libéré. Derik habaru ki men gidi e matina on no anitrité do boko o meki e TVO jire be kapama wabbe dun kaden e darta kappe gambe darti be jammo be ita Patrice Talon illa e kital la morte mudum amma dun wadaki do don be kolli no gosobe dubbe yahi dun gosi do no watte darta dun labba amma deri tarde gosobe dum kanko anitrité do gosowo severe kinom o jahay o wi kanko haraka kaka burimo gannatugo haraka hakune beldibe hesadi do don kaden o kolli no jammade de do de lataki jammade pa'ita Patrice Talon la morte mun tan amma dun lataki jammade leedi meden Benin do jammade dem be kolli no gonga kanko Patrice Talon o mununo gite ganfa e fahin o milaino no to tagado jammoto mo fa'ita mo e la morte lato e be do lati beldibe makko na lati be lenyol makko gantwen etti be kollino kanko Olivier Bouko on o lati adon beldijo lati do jungo nyamojo Patrice Talon gada dembo kanko Oswal Omeki o lati adon biddo Talon gada dembo kanko tatabo minisijo o lati tonon banirabe kenyal do gosi don kambe gosobe don be waway be yeddi harka kan do don be bi kanko die donné TV o jire me o darto e der wuro kanko minis Omeki gada dembo yande de do wadama be bi to dede non kede de do be jiti habbere kede monene do be jiti der kanko lanam minisijo Omeki mede dum woni e darta der dum to non bandiabe yande dudde non woni wadama der dum to non fa e fa himbe kollino e hani dun dartiru wade fa lato be happa himbe dubbe be do woni e wada jammade den iri mudum go lato leedi meden benedo e hebi de yere habaru ki ki jiw non illa kanko Abubakar Taku.